Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu bandiraɓe laroɓe video jamin nder YouTube. Mi ma'ana laroɓe video jamin hedi chaine amin jo YouTube Fasaha TV. On kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi barka da sallah. Ko da shike bo julde asala ke ko waranta asawere amma barka da sallah miɗo reni ha moɗon. Nda video maddano video barka da sallah. Video ɗo wolwa dow téléphone meɗen Android, mana ko larani téléphone meɗen je Android. En ɗo andi ɗuɗɓe ɗon kutinira be téléphone Android, amma bo ɓe anda kujeji goɗɗi nder téléphone Android. Android ɗo warta be application yaketa sodi téléphone kesel a maɓɓitingel a tawan application ji jur nder magel, amma bo hidde ko gerɓa application ji goɗɗi a tawan application ji nder téléphone majum. To hani application je téléphone Android wardi be maji en anda no ɗi kutinirte, ko ta en andi tawiɗi fu maji bo hani en anda goɗɗi nder maji. Application je en bolwata hande dow muɗum inde application majum Drive, bimana Google Drive. To mi wi Google Drive ni woɓɓe feere kefti application majum, woɓɓe feere bo keftai application man, ɓe ɗon ndena yam holla ɓe application majum. To kadi application majum ɗo hidde koye gaɗa bayani dow magel, abonné ha chaine amin je Fasaha TV useni ɗum muñani on seɗɗa. Machallah an kam laari abonné, an bo habdo abona to to machallah on abonné ba. To en dilla kadi en nasta nder video majum. Bayani application majum, woɓɓe feere maran ɗon en andi en maran haji photoji goɗɗi feere ɗi en cigataɗi en marai haji komoye be komoye laradi. En kulan bo téléphone meɗen ta ngel majja, ko bo ngel do'a ngel pusa, ko bo ko nandi be majum, amma ngel ata konon majum. To ɗi majji foti an bo ta heɓi téléphone gongel a wari a lorni application majum, a lortinan kujeji maɗa be hakkilo gotel gotel, na be wonnugo wakkati. Ngam majum tokke nder video maji majum, nder video ɗo man en dara ɗum haɓɓi latorago musamman jangoɓe école. Examen ɗo ɓaɗiti en, examen BPC ɗon, probatoire ɗon, bac ɗon, ɓikkon école premiére bo ɗon, entrée be CEP be ko nandi be majum. Ɓe maran hajo en gerɓana ɓe ɗerejiji épreuve ji hedi téléphone ji Android. To en gerɓanima bo a maran haji a siga hulugo ta téléphone maɗa majja, a wara a heftai ɗum. To kadi ndare video maji ga fuɗɗam hara gare. Ɓeɗo miɗo wiyan assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bandiraɓe on kofnama gelanama hayruji ɗuɗɗi bano en bolwino ha fuɗɗam video. Inchallah hande video meɗen timman do application je mbiyata Google Drive, ko bo en wi'a Drive application. Bimana ne a sigirta kujeji maɗa, photoji maɗa, ko audioji maɗa, ko bo videoji maɗa, musamman ma gal LFN, musamman ga LFN. LFN ɓe maran haje yake feere prof en gerɓana ɓe ɗereji documentji be ko nandi be majum hedi téléphone. To en gerɓan ɓe marata haje ɓe gelata ko ɗum halka. Ngam latago ta ɗum halka majum, ko da téléphone maɗa ngel halki en gelata ko téléphone meɗen halka, ko da téléphone halki foti a lornita email maɗa je a sigi kujero majum, documentji ma, ko bo photoji man, ko bo videoji man hedi muɗum. Ta lorniti email man ha téléphone man ni, nden a lorniti application Drive man ni, a yana tawta ɗo majum ko hore na waɗi ɗum sakko ma ɗum majja. Ngam larugo ɗo man no ɗum haɓɓi latorago, ɗum tokko e nder video ɗo iga fuɗɗam ha ragare. Ɓawo to ɗum laari video man iga fuɗɗam ha ragare bo ɗum ɓiɗɗana video man j'aime, mana en ɓiɗɗa like. Ɓawo to ɗum ɓiɗɗi like nden bo ɗum abona ha chaine meɗen Fasaha TV ɗo on yelo am inchallah. On kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi, en nasta nder video majum en ndara no ɗum haɓɓi latorago. Ta nasti a waran a lara application man, nda ɗum haɗɗo Drive. Ta nasti hatton Drive a munya application man maɓɓitana en bana ni. To application man maɓɓiti, a de'ita seɗɗa a laran email maɗa wangi haɗɗo. To a wara suɓa email je a yiɗi lato ha ɗo majum. Min da mi hosi email je ɗo. Email je ɗon mi mari haje kujeji am wanga ha ton. Ta wite yiyan aran application majum wangante bana ni, bane a lari banni ɗo. Nda
haɗɗo ha application man ma wodi videoji photoji ɗi mi sigi ha nder application man be audioji. To a yiyan nda photo nda bo hunde audio nda bo photo fere haɗɗo. Ɗo fu ko mi sigi non nder ɗo majum. Ta yi banni a yiyan nda photo angol wangani en bana ni. Ɗo no a sigi ne a tawrirta photo maɗa to a sanji telephone, to a sigi no photo hatton, to a sanji telephone a lorni email majum a tawan photo majum hatton. To lawol ne a nastinirta ko nandani kujeji banni majum lawol koyngol inshallah. Wara en nasta tokki e nder video majum ha again fahin en biya ko bo en wiyata ha fahin. Ɗo fu photoji je en sigi no nder ton. En wara en nasta nda haɗɗo ha on yiyata nda ha ɗo windi file ɗo. Ta nasti ha ton waddante bana ni. To waddanma bana ni sai a yiyan nda ɗo folder je mi create mana dossier je mi create je mi sigata kujeji hatton. Nda on yiya ɗo windi ton Abe Tech TV. To on maɓɓiti banni on yiyan nda photoji ɗi en sigi no go pat nda ɗi haɗɗo. Kala photoji en sigi nder ɗo majum pat nda photoji majum haɗɗo. To ni a warata a siga photo fahin a nastina haɗɗo majum. To a waran a nasta ha please yel ɗo je a larata nda please haɗɗo. Ta a nasti ha please man a yiyan nda folder haɗɗo. Ta yiɗi bo a yiyan upload. Ta yiɗi folder bana yi ɗo windi folder ɗo a yi do ton ni hollete a create folder fere. En create ngam famugo no ɗum latorto. Fasaha. Nda en create folder meɗen nda fasaha haɗɗo. To en nasti nder fasaha ni en yiyan wala ko ɗume hatton. Sai en wara en ɓiɗɗa ha please haɗɗo. To en ɓiɗɗi ha please sai nda waddanan en upload ngel ɗo je on yiyata ɗo. So en iya do ton. To en yi upload waddanan en pellel photoji meɗen bana ni. Alal misali en gara en nasta pellel photo bana ni. To en nasti ha pellel photo bana mi nasti ɗo on yiyan nda photoji en koha photowol ngol ɗo. On yiyan nda photol majum ngol ɗon nasta ha ɗo majum. Amma hidde ko en war nastu haɗɗo ha parametre haɗɗo. To a nasti ha parametre a jippo a wara ha les. To a ɗon banni man sai a wurto a loro ɓawo tawon. En loro ɓawo. To en lorake ɓawo nda en wara en nasta nda ha didi tati ha memanta en ɗo. To en nasti ha didi tati man ɗo ni sai waddana en pellel banni on wara ha parametre. Ta wari ha parametre banni sai a jippo ha les. Ta jippake ha les a yiyan ngel ɗo active. Bi mana wala ko a lowata ha drive majum nasta sai na to a ɗo connecti par wifi. En itta ɗo man heɓa lato en ɗo connecta be telephone meɗen. To en itti banni sai en loro ha fasaha go. To en lorake ni en yiyan photo meɗen ɗon yaha. En wara cancel. En lora en nasta ha please en wadda photo meɗen bana nane. To en wari sai en nasta ha upload. To en nasti ha upload sai wara en nasta ha gallery ha photoji. En hosa photo ɗo. Nda en hosi photo. To en hosi photo on yiyan nda photo nda ngol ɗo. Ngol wara upload. Ngol wara dabare ha ngol nasta nder ɗo document meɗen je en create je fasaha. Maho to ngol nasti foti en wara en ɓesda fere fahin. Ɗo no on hosirta photo an ko da ɗum photo je ɗo ko ɗum video ko ɗum ɗime. Ta wara en nasti alal misali nda ɗo photo nda ɗum ɗon do photoji no ɗum photoji corok haɗɗo. Ɗo bo audio. To a yi do je audio bo waddante audio. On yi nda ɗo audioji waddanen audioji. To en yiɗi video bo on wara iya do video. Ɗo bo videoji corok nda ɗi waddani en ɗo videoji. To en wari en yi fahin to en yiɗi fahin en wara iya ha document. To en yi document ni waddanan en document ji corok. Nda ayi wala document ko irada ɗime ha telephone. To sai en loro fahin ɓawo. Banni man kadi en lawol on na tokkorto a lowira photoji maɗa ha Google Drive ko da sanji telephone ɗi majjata. En wara en hosa masalan to a yiɗi yerɓango goɗɗo photo hedi WhatsApp ko ɗerewol lekkol maɗa ko ɗumejum a wara ɓiɗɗa dow ton ni dow photo majum. To a ɓiɗɗi dow ton ni sai a wara nasta haɗɗo nda ha toɓɓere ɗo toɓɓon taton ɗo. To a yi dow ton ni waddante pellel ɗuɗɗi banni. Nda sharing ta yiɗa yerɓana goɗɗo par numero muɗum. Ta yiɗa yerɓanan mo a kosan numeroji a yerɓa. To a yiɗi a waɗana video man start
mana ta waɗan video man start kala nde a nasti gol drive man pat a tawan video man on ha yeso be mana kangol a ɓuri yiɗugo kenan. Nda copy link en mara haje en gaɗa jotta en gaɗa copy link sai en gurto en gara en nasta nder whatsapp meɗen bana ni. To en gara en nasti nder whatsapp meɗen bana ni, alal misali nda bana oɗo mi yiɗi mi yerɓana mo ɗo majum, sai en iya ha pellel windugo ɗo ha neɓa. To in ha neɓi sai waddante banni sai wara iya je haɗɗo. To a iya je haɗɗo ni ɗo on hollata a yerɓani mo link fotogo. Kanko bo yake to o wari on nasti whatsapp mako o tawi banni ni so o iya dow bindi buleɗo bana ni. To o ni directly yaran mo ha nder drive mako. To yarima nder drive mako so ɓiɗɗa ok bana ni. To ɓiɗɗi ok bana ni si o laran foto majum waran ha telephone mako bana ni. On yi nda ɗo foto je en yerɓani mo hedi link majum. To en yerɓani mo bana ni so wara o ɓiɗɗa toɓon taton ɗo. To ɓiɗɗi ha toɓon taton majum kanko bo so wara o telecharge foto majum o waɗa download bana ni. To shikenan o telecharge foto man ha telephone mako o yahan o nasta o lara foto majum na be wonnugo wakkati. To en loro nder application meɗen je drive en kollan to en gaɗi ni wartanan en fotoji men ndaɗi a yino warti circir ɗi ɗon dari banni. To a hosi a lorake fahin a iyi haɗo gartanan en sera bana a yi banane. Ta lorake ha start en ponda nda bana fotowol ngol ɗo en ɓiɗɗana ngol star mana en gaɗana ngol étoile. To en ɓiɗɗani ngol étoile kala nde en to en gurtake kala nde a nasti nder drive ma pat a wari ha babal étoile a yiyan fotowol go ndagol ngol wangi ndama be étoile majum dow magol ɗo lawol ɗo bo banni ngol timmiri. Sai ta lorake ha home kala ko en gerɓani ma pat nda bana fotowol ɗo ɓe gerɓaniyam ngol par lien mi hosi fotowol majum bana ni. Sai a wara a telecharge to en gerɓani ma par lien fu to wari banni sai a wara a telecharge download. To ɗo on lawol ne on tokkorto on cigira kujeji moɗon hedi drive. To email man ɗon ko da telephone moɗon hakki to on lorni telephone moɗon to on lorni email man ha nder telephone moɗon on tawan ɗo majum inchallah na be wonnugo wakkati. Ngam matindirgo be amin tokki en nder numéro meɗen je 694 77 13 90 652 68 65 59 kobo 652 06 26 28. Jon martinimi be numéro kala numéro nga on hosi haɗo pat numéro majum ngaɗo huwa ngaɗo sala to yiɗi appel to yiɗi message. Amma numéro whatsapp numéro MTN je 652 06 26 28 694 77 13 90 ɗo on numéro whatsapp ngam matindirgo be amin ngam ƴamugo amin ƴami moɗon nde min bo min réponde on inchallah. Ɗo ragare video meɗen habde abonné ha chaîne meɗen je Fasaha TV. Abonné ha chaîne meɗen je Fasaha TV ajutani yimɓe ha groupe meɗen je Fasaha TV for YouTube. Ne a watta ajuta yimɓe ha nder groupe Fasaha TV for YouTube mi hollino ha video meɗen je sali. Nda Fasaha TV for YouTube to a nasti nder ton banani sai wara iya ha dow haɗɗo. Ta a iyi ha dow haɗɗo sai wara iya haɗɗo. To a iyi haɗɗo sai waddante numéroji mana a koca daidai no a yiɗi sai a wara iya haɗɗo. Ta a iyi haɗɗo ɗo hollete a ajuti yimɓe nder groupe majum inchallah. Min yetti on sosai sai en fotti ha video yesowol ɓeɗo miɗo en assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So on gaɗa muñal video man bo bangol juuti seɗɗa.